Ko ɗo ma yurmondiro. Yurmondiro. Même yeeji Allah. Awa nene, mi nani ko maakuɗon kon. Ay si on aanaali, si Allah jaɓi, en tant que hiɗen wondi ɗo nene, woto on hulu hilan addani on ella. Si Allah jaɓi, mo mi fotti e mo wo, mo mi ii wo, mi ne'anto mo, mi teddina mo, woni payko woni mo ko ga. Woto on aan ɗum no, ɗum ɗo woto itte few ko hakkille mum. Si Allah jaɓi needi, hay tun gooti anndiraaka waasere needi, si Allah jaɓi. Wattanay lan kay. Mo mi wo mi teddina, no wiyirton non, ay so on aana. Ɗum maa ko huunde, ɗum ɗon itte ko hakkille mum. Mi nani, ɗum ɗon woto maa ko fus, si Allah jaɓi. Teddina kala mo mi, woto on aan ɗum ɗon. Waɗay kadi golle. Nene, on ñaami goy putoy goy ko mi accani on ɗo? Awa. Nene, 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 nene. Nene, ko ɗum waɗi? Nene. Nene, ko ɗum waɗi? Nene, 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 ko ɗum waɗi? Nene. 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 Nene, imme fii Allah woto. Nene, imme fii Allah. Nene. Nene, fii Allah imme. Imme, ko ɗum waɗi? Nene, ko ɗum waɗi? Nene, nene, ko ɗum waɗi? Nene, woto waɗ ɗum fii Allah. Nene, woto waɗ ɗum. Nene, imme. Nene, nene, fii Allah woto ngaccan. Nene. Nene. Baabe. A bayloojo, miɗa wayla noddugol. Minen ga ko men yimɓe wona mo. Hare a fillaaki hannde kadi noddugol ɗan e hoore laawol. Ka feeti. Hewtii toon. Hannde on ɓura e toon. Allahu Akbar. Jooni. Allah. Ko miɗa wayi noddirgol lan min sura. E hoore laawol nan yawde. No mi labira ɗo ni. Dari. Foti ɓuri juɓɓen ko diiwal ɗo fop. Mi ɓiɗɗo lanɗo. Mi yiɗa wayna noddugo ko tungo laawol ɗo. Ngo, mi nodda on. Ono. Habbo mi haala mi. Hare a fillaaki hannde kadi noddugol lamin ko hoore laawol. Yaafe jooni. Muñu. Anndi ko ndu waɗi, ko ndu waɗa kon a dolde, ko min sakkitorɗa. Min ni ara e wattaali hannde kadi. Awa, awa. Mi ena ɗo ɗiɗo e goɗɗo yi'en hannde na en gootum. No na en gootum. A wara noddita Allah hannde kadi. E wonta e gootum kadi. Yaafe ko ɗum min waɗi sakko na. Ɓay. Ɗum kadi a accayno tun hersa. Bobo timma ko muyna. Kono ɓay si goɗɗo ko wowli wo ko wowli. Ko ɗo. E ngal jawdi ko mi woni heɓude ko, si Allah jaɓi hay koto mi ɓura e jawdi. Ah, min ɗo, min ben sura sina Allah sakki. Gayna mi ndaara, ɗo on ni mi yoɓa yimɓe ɓe howanammi. Mi diisoday ko yimɓe nguwa. Mi diisoday ɓeyngu am men yewta. Mi diisoda ɓeyngu am men yewta. Muynu gayna. Ɓe kadi mi haalanno ɓe si ɓe yehi ka luumo yo ɓe walla mi heɓa landa. No ɓay kamɓe ko woni o ko. Lando landun non. Gasi jooni yaafe, hannde kadi wattata. Ɓay ko min noddi on, hannde kadi wattata. Jooni yaafo. Yaw, ɗa waawi yaade. Nani? Min na ngaddiran koore laawol, ɗa waawi tala innugol e mi yaw mi yaa. Ko min haalante, waɗa ko mi innu maa kon. A yiɗa, a yiɗa, a waɗay. Janto non mi haalana ma haala gooto ka yeggitata. A faami? Parce que mi mugol ma nan yiddini. Mi yiɗa e ko fondeten kon, anya min. Ñande min noddotoɗaa lan e hoore laawol o. Maa ɗo ye tawoyɗaa lan han ko baaben an nodduɗaa lan. Mi hollete ko mi hombo ɗo. Mi hollete kadi ko ben an min laamiiɗo. Ndaar tun neɗɗo no wari, ɓe gari dekkugol mawɓe maɓɓe ɓen fof. Nan hannde wattay. Ñidde e tagaaɗo ɗimmo mum. May, oh, oh, may, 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 oh, may, may. Ndaare ɗon, ndaara ɓay janngo mi faala monnugol. Kala mi yahay ka koto to, mi yiɗoyo e sura. Ye, neɗɗo no ñiddina aaden ɗimmo mum, ka menen ko men honnu? Honnu men waɗi? Menen kadi na menen itti wonki mbaaben an kin. Ko Alla muuyi koye piiwoy ɗo fof yo waɗu. Jooni, hino mi fotta e aaden tagaaɗo ɗimmoojo am. He, awa ooti ma pike de ko hoɗo ɗo. Ay si fotti e yimɓe ɓen, yimɓe ɓen no wikko ooti. Na ooti ka waɗ ɗum ɗo. E mo alaa ni. Allahu akbar. A wikka. Ene, ene. Haray wo Alpha Omar e Hamdallahi. Hannde, hannde ɓe woni Ali Atima e nder hoɗo ɗo. Baabe makko hino kelɗuno ha. Miñan an, ado baabe makko feƴƴinde, ado baabe maɓɓe feƴƴinde, hari ɓe arno ka an ɗo, ɓe ƴettodi aadi ñamaande. Ñamaande nden ɗuuɗunoonde. Ɓe tarbondiri ɗo haa miñan an ƴetti jonni mo. Laati o nawni nder ɗum. Miñan an dari, huɗi, tappi. Woni ñamaande ko an ñawlii mo kon, o yaafotaako. Mi etiki haa mi ronki yo muñño fii Allah. O jaɓaali. Haray na'i, dammi, ko oya acci kon, o yehi o jaɓi ɗum e junngo paykoy kon. Hannde, hannde, ko paykoy ko wonno, hannde kadi ɓe heddora keyi wo sina bayla. Ɗum non no yurmude no sattude a moƴƴano. Miñan a waɗi ko mi weltanaaki mo. Baabe, ngakke mi lanndo. Ko ɗum ɗon woni yurmude on? Satta e am. Baabe, ko ɗum ɗon woni ɗon? Ɗum ɗon min aaninay lan. Satti e am. Satti e am fota. Min nan wiide ko fii goɗɗum ngon nodduɗon lan ɗo dariɗen ɗo. Si mi annduno ko fii ɗum baaben, mi arataano. Hari no nan ko suudu. Sele ɗum ɗon fof, onon tigi ɗon anndi ɓiɓɓe ɓen baylooɓe ɗon. Ɓen no, ɓen non ko maa ɓe sonjo. Baabe maɓɓe ko ɓii tampuɓe. Diiwal ngal ɗo kon fof, e nder diiwal ngal ɗo fof baabe. Ko baabe makko ɓuri tampude. Onon tigi ɗon anndi ɗum ɗon. Min hannde ko mi darii ɗo, si mi heɓii buuɗi no mi heɓiri, min mi okkataa ɓee ɗon. Mi okkataa ɓe, na wakkili mi okka hoɓɓe goo maruɓe. Tokora Neene. Kono ɓen ɓiɓɓe ɗon, mi okkataa ɓe. Tokora Neene. Awa abbe mi yeeya. Min si mi heɓii jawdi, hay so ko hibbendi. Ɓiɓɓe bayloojo. Mi jonnataa ɓe e 100 francs an. Allahu akbar. No baabe maɓɓe, neene maɓɓe mayri non acci ɓe, kamɓe kadi ko non ɓe maayiri. Tokora. Tokora. Aduna ko ɓorgol. Ko neeɓuɗaa pooɗugol ngol taƴay. Ko neeɓuɗe wuurde, nguurdam. A sakkitoray waalagol. No yumma makko e ben makko ni yaari ni, ko ni yaarten. Nde ɗen yaha, toren Allah subhanahu wa ta'ala on. Hara ko eɗen yaadi yaadu moƴƴuru. Mi nanii ɗum non fof, baabi. Mi abbe mi hala non. Min na e nder tampere mi heɓa, na e nder tampere mi jam. Hay gooto yellaaki heɓeede e tampere. Hay gooto yellaaki mayde e tampere. Mais kamɓe ko e tampere ɓe maayata. Min si on haalanay lan hannde ko fii ɓiɓɓe marɓe. Mo alaa giɗo ko kala jaldete. Ɓe ngalaa giɗo ko leydi ɗo. Neene. Wadde, wadde goonga. Neene. Yo leydi ɗo yaafo, okko aljanna moƴƴo. Yaafooɓe mene gasi ƴettude ɓe. Hannde o ikki ka yeeso. Neene. Ɓiye ko tabe wallidire. Toppito mbayla kan. Ɗon hila yeeɗi. Ko fitaare yeeso ɗo. Yee, ono hulɓini nan. Kono affaire hannde mi soppito, hannde hila yi mboddi. Koto ndin ɗo no janndi de kadi. Wolan ma ya hoddi. An kadi ɗa arti ka yiɗo mbolle de. Mbolle min souvent mi yiyay ɗum. Mi annda ɗum ko on. Ay. Ñande mi yiyay to wo ɗum ɗumanagol mi yiyay. Koto ay noon ka ko mi haalan ma kon ka ɗum ko mi ɗaɓɓanen ɗo, sen addi ɗum ɗo. E jeeyay, en heɓay seeɗa mbuuɗi kadi. Ay tawa ko ni mbuuɗi ɗaɓɓirte. Ni mbuuɗi ɗaɓɓirte koto. Ɗo heɓay mbuuɗi doy, doy, doy. Ɗum ɗo kadi hino wallito en taw na ko mbaylat ɗum. Ay ka. Ɗum ɗo, ɗum ɗo fof ko nan tawtuma. Koto. Ay ko moƴƴante on ko. Abbi. Hannde hilan miijiti goɗɗum. Piyo welay kun en. Min ɗo piyo ko hiko welala moƴƴa non. Wona on ko piyo ni. Mi faala e ɗaɓɓande ɗo golle kadi. Wano moƴƴani en de kadi. E hoore kiyangi ki wondude nde mum fof. Faami koto? Alhamdulillah. Acci, miɗen mari golle ni ko golle. Yalla, acci wakkilluɗen min tamen wonna. An kadi faamu hiɗen jogii golle, kono ɓeyden tun kadi. Wona on ni golle ni. En nin soyta, ɓeyden. E mi faala ye yaw. Ko baaben sura. Mawɓen. Ko toon mi faala ye yaw. Ɓe jogii leyɗe. Ɓe waaway gollude ɗon. Leyɗe buy, a anndi ɗum. Min non, ko mi faala, ɓay lan anndi non, so yehi toon, ɓe luɓike ɓe. Ɓe luɓay en, ɓe jogii leyɗe buy, ɓe añanta en ɗum non. A alaa hiidi kon feƴƴinen ngo hoɗo kon. An hakkunde ma e Allah, hamdallah, hakkunde ma e Allah. Ben sura ɓen. Baaben har no ñawlinoo ɓen. Yimɓe no moƴƴi. Ha, accu, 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 am gena ma wonan. Hari baaben no ñawli ɓe fii kala baaben feƴƴini. Ɓe muññaaki, ɓe wulaali. Hay Allah ɓe wulaali. Na nufi hay gite kawtal ngal ɓe wulaali. Ɓe ari ɓe jaɓana i men ɗum. Ɓe inna baaba no ñawli ɓe. Ɗon taw ko go'o, habbo lan. Neene kadi ɓe yewtidunoo e neene, neene jeeji ɓe han, ɓe jaɓaali. Ɓe ƴetti keyeeji ko baaben accani ɓen kon fof, ɓe huutori. An inna hannde, hannde kadi, ko ɓen fewtoten fiyo luɓu en leydi ko waɗen ngesa. An hooli ɓe anndaa ɓen ko, ɓen ko ngaño men non. Yalla faamani, lan hooli ɓe jaɓay. So yehi en haalanii ɓe, ɓe jaɓana en ɗum ɗo. Ɓe anndi enen ɗo ni ko fewnden, baabe men waalike maayi. Ni ni ko fewndi ɗo, neene men waalike maayi. Si giɗo alaa, ko gaño jaldete. Si giɗo alaa, ɗum ɗon faamu, ɗum ɗon de, kan ɗon haala Pullo Fuuta haali kan ɗon. Si giɗo alaa, ko gaño jaldete. Koto, ko maale wakkilo ɗen. Habbo lan, habbo lan, hamdallah. Wonaa mi woni yaade luɓoyooɓe ka. Ko an ka? Gasi koto, ɗum ɗon on. Ko waɗɗa wono moƴƴi. E kadi accita ɗe cebiro, ɗum ɗon mi gollana e hoore am. Aw, jooni min la yaade. La yaade ko suudu, mais ɗa anndi haa jooni ɓe soƴƴaali. Koto, ma ɗa anndi ɓay hanki ɓe hanno fii kimbaaje ɗen. Min la yaade toon jooni mi sotta mi gollana ɓe ɗum ɗon. Ko ɗo e futuro on juuɗe a tawa mi yewtii ɗo. A nani? Ɗum ɗo en gaynino. Iye, a waɗa e doy nan. Baaben, on lontii lan. Baaben. Baaben on sellaa woni kaa ko honɗum? Ko suno ɓernde mi wondi e mum. Honɗum e mum? Suno ɓernde. Annde ɓernde. Ah. Tokora. Alaa yiide ko wollan muusude kon. Lan mari nawnaare ɓernde. Faalama lan tampinde. Haba yalla, Allah wonande mi okkoron lekki. Lekki an kin fop, si a jaɓanii lan. Honɗum ñamu? Hanki, ko min juuli futuro. Min gayni juulde futuro. Ko ɗon makko baaɓe ɗum hesta. Tawimmi, yewti lan fii ma. O fii on no mi bonnuɓe, kaa ko goɗɗum mi waɗi. Bonnere nden ko mi wonɗaa bonnude. Awa yaafee. Ɓay mi torike ma, mi jeejii ma, mi multii ma. Ko mi waɗaali wo ko añangol ma. Ko mi yewti ma ko mi faala ya waɗ, mi jaɓanaa la. Acca goɗɗo jomba ma. Baaben. Ko fewndiɗaa ɗoo nii, ko naaweengu tun woni arde. Hannde, yi'uɗo ma wo no faalaa. Janngo, wooda wi'eeɓe ma faalaaka ma. Ŋari, naa ko yo worte. Ŋari, wonaa ko mantorte. Ko cellal e ɓuttu mantorte. Si a heɓii jawdi, a alaa ɓuttu, a alaa e huunde. Si a heɓii jawdi, ma a heɓii laamu, wo huunde gasataa e ɗum ɓaawo cellal. Si a nanii laamu, ko cellal. Si a nawnii jooni hannde kadi ko maa puɗɗoɗaa, naa fii laamu, ko fii cellal maa ngal. Hannde ko wonɗaa ɗoo, hiɗa foti. Fow no faala ma. Minnataa ma taa suɓo ko faalaɗaa, kono newnu goɗɗo jeyte. Haray ko ɗum ɗon pet mi wolla sonjude wonki. Ko ɗum ɗon wolla sattinde e wonki. Sa jaɓaali ko honɗum gennata? Baaben on gayni mi jawana on. Min, mi siwaa gaynde taw. Aduna an lan.